fewde goomu pinal jogiiɓe miijo yuɓɓinde ɗiɗo ñalɗi sabu yenanedeɓe ko ɗemgal woni fittano leñol so ɗemgal wuuri leñol wuuri so ɗemgal maayi leñol maaya leñol kadi ɗemgal kadi wurnata ɗum ko pinal ɗemgal wuuri ko pinal ɗum ɗo koye fina tawa men jeeya ɓe miijima noon yoɓe eto daranade ɗum ha wasa mayde no pine keddiɗe ɗe fof ni saabu son gonani e pinal men tan en gonani e pinal jannal deke noon kamɓe darde mabɓe yo pinal fulɓe ɓamto lamba koye fina tawa men jeeya ko ɗum ɓe gadori pour mawninde lamba mawninde fuutankagal eɓe ñagade kadi kala fuutankoɓe kala ɗo mbawi wonde yiyoɓe walla nanoɓe yo darano yo darano leñol ngol ko fati e lamba ko fati e pinal fulɓe par ce que lamba ko enen jeeyi ɗum hay goto en ndendani on jarama est ce que on keeɓi fandare moon jilono est ce que on jettima nde yettima eyyi fanare amen wonno ko yo wurtinde ɗum ene wayno min balɗe ɗiɗi ɓennuɗe ɗe ene wayno min keeɓi fanare amen ni saabu yimɓeɓe notima yimɓe gaari no poti arde ni mbiruji ɗi aussi gaari mbaɗi ko poti wadde ko yimɓeɓe foof beltima ko yidde tan kala fuutanko yo daro ñambo ɗeɗo gueɗe beete yimɓe ne ballodira e ɓamtude ɗemgal ngal e ɓamtude leñol ngol e ɓamtude pinal fulɓe a jarama c'est bon mi salmini bandiraɓe no ceerno Yaya Deme wini ko ɗum ɗon tan woni alhaali o ko miijo ngo ko wurtinde pinal fulɓe te lambaji ene jeeya e pinal fulɓe guila yimɓe no Égypte faade joni par ce que so tawi Égypte loqeɓe men ne kaala ene mbiya hedde maayo Nil sa ƴeewi dessin ji gonɗi toon eɓe teskorto fulɓe ɗi ko lambaji goni hen ko mbiruji desina hen so tawi en belsidima kadi ha no lamba Pulaar wayi hewde pinal ni no wayi hewde fayida ni en belsidima ha natti wodde wonti hankadi kam ne yeeɓa lamba yeeɓata koye leƴƴi goɗɗi ɗum ko hunde hamninde no fewi ɗum waɗi goomu pinal ndulumaji darani wiide yo ƴeew holno mbatten ha pinal men wurta to banggue lambaji ɓe kaɗanta kadi e lambaji ko lambaji ɗi noon ɓe puɗɗori nde noon ko ɗum wonno fuɗɗode so Allah jaaɓi eko fayi arde ma gueɗe goɗɗe ko jiida e lambaji ma fayidaji mum kolliri par ce que pinal fulɓe ko fayidaji mehi ko ɗum woni sababu ɗum ɗo ɗum e to batte laamu holko ɗamin ɗon laamu ngu no wawi wallide ha ɗeɗo gueɗe mbawa yarude yesso laamu kala gueɗal laamu ne waɗa hen ɗum ɗo neɗɗo immanto gueɗal fodde noon tete laamu wonani ɗo ko enen foof kala namdiɗo gueɗal mum tottere kala goppuɗo fodde mum wawa heɓata gueɗal mum laamu ngu ene waɗi ministére toppitiɗo ko fate pinal kono noon fulɓe so jiyani hen koye mumen goni kañumen goni ɓe daranaki pinal mumen so darani hen pinal men tan keɓat gueɗal mumen d' accord ɗum a jarama eyyi Allah jarama on jarama caggal yettude Allah e julde e nelaɗo mi salmini on mi juurima on e lamba ko ɗum woni pinal meɗen enen ko ɗum woni enen ko ɗum woni cosaan men ko ɗum ganduɗen ko heddi foof ko en ɓeydu hen kono enen ko ɗum ɗo wonno ko meɗen ay min lamba mboɗo yiɗɗum comme amateur lamba sa yi mboɗo ara ɗo ko yiddemi lamba wondemi amateur lamba nde tawno minen min kawre lambaji donc min lamba ala fo ɗo jarnanimi yaade sago noon ari ha e ndulmaji eyyi jiiɗumi ɗum ko ene waɗi fayida ɗum ɗo kadi ne foti wadde wona ko harmi wona ko haydara ko cosaan meɗen mo poɗɗen wadde en potani ɗum woppude eyyi ɗum ɗo ne foti continuede ene foti imminede pour sukaɓe wonɓe caggal ɓe ganda ɗum ɗo koko wonno guila e mamiraɓe guila e jatiraɓe guila aduna diida eyyi lamba kam ko fijirde meɗen tan ko yewtere hay hunala woni hen ɗo joni en jiiɗo hande mbiruji mawɗi hono wiyete en hono Ceerno Ndiaye Diomande en e hono Hamidou Bodwal en sa yi ɓeɗon hol miijoji garoji ha e ɓernde ma miñatami seede mum ko nde ɓe joli ɗo hanki haaɓe mbakkonde mi naate dingiral he par ce que min kawre yonte mabɓe kamɓe min kawre sippere mabɓe koɓe mbiruji tiɗɓe waɗɓe fayida welnoɓe lambaji donc noon ɓe mawni kono ha joni soɓe naati lamba e yimɓeɓe ne dillere ne waɗa ko ɗum tagui hanki nde ɓe ɓoori nde nanmi lamba ka eyyi ko siftorde ko ɓenni ko eyyi ko hunde wande fayida kadi mboɗo ñaagui yimɓeɓe guure furankoɓe furanko fo ɗo woni koto oppu cosaan muɗum ɗum ɗo ko cosaan meɗen et c'est très important holno jiiɗa joni sukaɓe sippireɓe joni ɓe holno jiiruɗaɓe en tout cas lamba ka ko comisi ko joni mi yanɗo caɗele mi yanɗo ko normal tan jimi ɗo par ce que haaɓe cippire normal haaɓe limdira ɓe complot ala ɗo ɗum ɗo ala ɗo donc noon
amateur uji kadi ko ɗum ɗo jiɗi e jiɗi soko tawi ɓe taƴi biyoji mumen naati addu men ko yo yimɓe cippir donc noon lamba ka kam gila ñande fuɗɗode ha hande woni dernier mi anda kam dernier o taw o commisaki kono gila ka comisi ha joni caɗele ngala haka rewi lawol ɗum wadde gompinal ndulmaji ɓe mbaɗi ko moƴƴi mboɗo waɗaɓe courage yoɓe continue ɗum ɗo ko hunde wande fayida ene moƴƴi e aduna he ene moƴƴi e wuuro he ene ko hoto goppen cosaan meɗen ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗen gila tan jatiraɓe gila addo diida lamba koko anda tan donc noon ɗum fuɗɗima majjude donc so ɗum artirama pour min ko hunde fonde artirede ko hunde wonde important eyyi won sukaɓe ɓe ganda lambaji ɓe kawrani e lambaji te ɓen ɗum joni ma majjiri ɗumen kadi ko cosaan meɗen wonno eyyi mboɗo ñaagui kam nde goomu ngu saaha fof nde waɗata hono ni eyyi ko hunde wonde fayida ko hunde kadi siftinode yimɓe ko ɓenni ɓe ganda no ɓe ganda ndulumaji ɓe juɓɓini baltari lamba nder ndulumaji ɗum noon mbiyen Marie Ndem on holno gomijo arde moon Allah jarama Abou Wane ngoɗo miijo arde men tan ko minen goni goomu pinal ndulumaji ɗemɓe pinal so haalama noon mboɗo andi lamba wona hen sara lamba wona sara e fina tawa meɗen amin jiiɗi wurtinde pulagu amin jiiɗi wurtinde ganniji meɗen e aadaji meɗen lamba ene tengti hen min jii kadi yimɓeɓe fof dañi hen weltare min dañani hen nimsa hay goto joni on mbaɗi baltati onon ko miijo est ce que o yettare fof dañama e wuuro he mawɓeɓe pottata e men ni kene mbiya yomin jokku golle yomin jokku lamba ka oto min dartin hay ko meeɗa ko yiyede lamba fof yiyama ɗo henna babiraɓe mawɓe hellifaɓe yummiraɓe mawɓe hellifaɓe naati mbaɗi biyeji mumen naati jooɗo belto piijo mbaɗa fofof omo pinal miijoji mum gasata eɗen jogui miijoji ha kewi ko faari tan noon e wurtinde fina tawaji meɗen wurtinde pulagu ko ɗum tan ɓe darani eɓe jangina eɓe janga eɓe jangina eɓe darani gueɗe kewɗe ɗum noon goomu ngu darima ha kaɗo lamba wawi wonde min jokkodiri koye anseji mbiruji yimɓeɓe mi anda seɗa nana Hamidou Boɗo walla ñang ɓurɗadirede darorgal law weɗet jallel en ceerno dia jommandu en ɓe gaari ha ɗo e lamba he gueɗe ɗeɓe poti wadde fof ɓe mbaɗi yimɓeɓe jiiri guirum en hakke mabɓe weltade hen wonno lamba ka fandare amen hen ko ɓamtude lamba fuurankoɓe e nder Fuuta donc a jarama Saydou ko goomu pinal dariɗo ardade mawɗo men hono Polel Déme minen fandare amen ko wadde wurtinde lamba miijo ngo ardi komin jokkodiri koye mbiruji fuurankoɓe nden hono Darogal Law en hono Wedet Diallo en hono Ceerno Dia Jomandu en min mbi téléji e radio ji kolliri pini goɗɗe taw enen fulɓe eɗen jogui pinal men gaare gurtinal ngal won sukaɓeɓe ɗo hannde sene geworo ko gewoji janani sene bakkoto bakkoji janani ɓe gaara ɓe ganda fuurankoɓe halpulareɓe en jogui fina tawa ɗum tagui min miiji min mbimen balɗe tati lamba e nder ndulumaji demɓe lamba ka noon so Allah waɗi fayida min dañi hen sagoji amen yimɓe gaari ha kewi gursaraji e notima mawɓe kadi gaari hewɓe jaari min no Polel wiri ni jetti min hen mbiruji kesi gaari hono Guygi en hono Amoul Ferreñ en kono kadi mbiru nden ɗi gaari Oumar Sall Barmatial ari jirɓiniɗo ha welti Wedet Diallo en fof gaari hanke gewima donc hande fuurankagal fof en weltini ndulmaji min ñagoto ko guure goɗɗe e pine goɗɗe yo e région ngaji goɗɗi yo tinno yo gurtin lamba e nder Fouta amin miiji kadi yo drapeau waɗe e nder Fouta no wanno nden ni ko ɗum wallata pinal men ɗum wallata fulɓe ɗum wallata enen foof programme ni eyyi eyyi goomu pinal kam kañum fanata ko woni wurtinde pinal foof hande guure ɗe foof nanɗo gaari wurtinde pinal men goomu pinal ene daari e lamba ene daari e théâtre ene daari e wadde maggoji gam pinal fulɓe wawa wurde ene daari kadi e miijoji goɗɗi so ɗum ɗo ɓenni amen jogui goɗɗum yiide wadde e peeje goɗɗe ha vraiment pinal fulɓe wawa wurde donc hande ndulmaji woni capital no wonirno nden ni woni capital Matam to bakke culture
par ce que kala finata kala ciosan nan ɗo waɗa e nder ndurmaji gommuji goɗɗi min infirinde men ko ene boynaji naɓe yo gar tawtere lamba ka kañumen e gara gadda ko mbawi Galla Abou Thiam aussi haalno men eyyi ɗum noon hande ko lamba tan yiya ɗo kono wona lamba tan ko wirtinde pinal fulɓe foof ko lamba e théâtre e gueɗe goɗɗe foof nanɗo hande e nder ndurmaji hande ene fawi farnodade wonde fuuranko foof gaari notini ɗumen beltima hen so Allah hande kala mo arani ɗo walla so yi ɗum ɗo kam ma andu kam hande so pinal fulɓe ene daare no Ibrahima Sall wirno ni hande ndurmaji woni capital culturel no e nder Fouta par ce que on majjani jonta lebbitere ɓenni ɗo ɗi min mbaɗino ñalli pinal Fouta foof arini ɗo pulan koɓe gaari ɗo hande kadi min gummiri lamba e goɗɗum janggo aussi amin ganni darnade goɗɗum pour fulɓe mbawa wurde era gora noon fulɓe yo gandu leñol no kawya dem wirinani ni leñol il faut ko walle leñol mum en eri kala pullo bawɗo wallude ɗumen ha pinalngal wawa ɓurde ɗo e si ene sohla on jarama Abdoulaye
premier combat o sukaɓe sippiro wongo fayi ɓe mbi goro tula wi ɓe jarama kala combat ji tati combat ji nayyi Allah jarama ngal so neɗɗo weltima o wi so neɗɗo weltima hollata kene welti combat tati ponno dogde combat ji tati ponno dogde combat ji cukalon kon kono combat cukalon kon yo ɓeydo welde tan jonon eɗen namdo ɓe gara ɓe nodda letruji mabɓe o wi heddima combat goto ko welnere woni ɗon kala mbir gonɗo ɗo surtout ma ceerno ndiaye e weɗer diallo Idi Jammel e Alassane Sy Woudourou e dendagal Samba Camara en Buna Bari e dendagal Samba Rebeyam tan e dendagal Samba Camara Buna Bari Mamoudel Sarr oɗon jogui mintaji sappo gewogol sukaɓe hedde Amadou Doumbouya équipe mum kamɓe kadi ɓe mbaɗano ɓe ponno wadde ɓe kalantaki hande ko ñalawma mbaynigu eɗen poti hollude yimɓeɓe eɗen poti hollude eɗen fof eɗen belti ko eɗen ɗamma ka fof ko oɗo woni ñalawma alhamdulillahi sen muñodiri en muñodiri goto fof hotine welti ala dugduɓe hare waɗani nden daña hen hunde programme o ko nden daña hen hunde lamba ka hay goto hoto mettin Allah addi chance balɗe tati e waɗi balɗe tati aka wawno fuɗɗartira ko anniye moƴƴo kono noon wanno ko anniye moƴƴo ko ƴettita ma Allah taccinka haɗa jettin yimɓe yettade ɗo hande o ɓuuri wadde muñal goto fof noon yo ɓuur muñde no muñirno hanki combaji garoji ɗi kanji nayi ɗi fof hay goto watta marsinel so Allah lamɗo jaaɓi gamri ene woodi so tawi deuxiéme combat ari lesruji ɗi gasi heddi ko gamri noddon ɓe nodda kañum jeeyi ko woni hen ko